Bismillah mon e ayawo fulful. NdendoryTV ko Abbas Malal Abbas Ko mo ngotagu Ibrahima kan katanti leñu. on jarama. an moom dinu ala ko mi namni do ko nani ay na film la jëm ya tranquila se ko war la ilaha liman ara jodo do ha waxtu yalla Omar fuuta utan dum joni damangal do joni be badum wona dedo bakede wonno amana dedo basa ngalane dum do joni wonno basa godde ene wonno basa ko basa men de basa men do joni almami o basa ledde almami o don naati do o jotto ala do notto do darawde ngabado e ngabin ngabado metti to almami to tarto to tarto joni ngal baxal mbaɗi almami o so ari gay so ari tan ko taw yimɓe en nder so ari tan noon naata noddinoɓe ngara ndaro ko noddi ɗo joni fof yen calɗi goɗɗi nder ɗi ko temedere ko gorko hallani men waɗa ɗum temedere sappo e goo men sappo e ɗiɗi wona temedere sappo 12 fois 13 12 fois 13. Era shorter, belma. Ayan miro. Espato do hato hadi to dum woni miro. Ko dum do joni ko fof ko den falantar nde wada e falantar nde wadiri non ko pour aération so fof mabbi ma tan dum ni don non dum do non ko boyani ko tan wada hen ko ki aération wada falantar no yimbe hew sen pamari non wadde on patana disbar bara wona ko heddi inere be udditi ala ko gorko adani gorko mawdo goto kaldinanki wi dum putdo men da 11 Allahu akbar ya hamde no kaaje ko leggal ko hay ndox moy wacce legi ay tiwo lañu def ay li nak sa bobu fekk amul ay tiwo joni go jago mon do
jeego balɗiɗi ɗe koye jeeɗi benn jour lañ ko tabax balɗiɗi ɗe joni goo ɗiɗi tati balɗiɗi ndiyam ko jeeɗi oto bañ kadi e bandi yo ɓalal ngal no wayi yaaji ceerno ummade ɗo gila ɗo ɓalal ngal no wayi mètre cible goo ɗiɗi filmo nder kam goo joyi 1 m 50 ɗo ko aération ɗo joni ko aération taw ko yimɓe mi yalta palantere nde a ƴeɗa leɗɗe gila ta seeko wat ko noon de ayi dinde nde gila nden bante jaga ɗumɓe kaaƴi ɗe ayi ɗum ɗo joni koko bila hakkude mum e ɗum ɗo ɗum fof kadi waɗi waɗi mine ɓo joni ɗo voilà duurala hen koko bila tan ha yetti ɓakke eyyi koko makodira tan aɗi ɗon waɗi wuddere ɗum ɗo ko waɗi wuddere tan no billitno ni no kaaƴe ɗe pawitno e ka e ɗum ɗo e leɗɗe joni aɗa ɗon ƴeewa leɗɗe gonɗe ɗo ɗe joni alfimo goo ganduɗa hol façon leɗɗe ko ɗe goni ni ɗe ɗe kam ko ɓooya koɗe ɓooyɗe ɗe kam firtaka ɗe kam firtaka eyi duuɓi temeɗɗe ɗiɗi e duuɓi capanɗe nayyi e jeeɗiɗi walla jeeta duuɓi temeɗɗe ɗiɗi e duuɓi capanɗe nayyi e duuɓi jeeɗiɗi ɗe ɗo leɗɗe gila Cheikh Omar Fouti waɗi ɗum ɗo ha joni hay hunde hen iwani bakke ɗe leɗɗe ɗe haydara hen change potoji ɗi nana nder jeyata potoji temedde tati wi walla temedere ala temedere temedere tati temedere sappo e tati walla sappo e goho duuɓi temedde ɗiɗi e duuɓi capanɗe nayyi pawɗi hay ndiyam siyata hay hunde ala siyata joni ñalawma goto maaha ɓakkere nde ittanno ko ɗo wiyete korkoƴe sappo e joyyi kilométre ɓe guittanno ɓakkere nde toon jiiɓa dorumare ndu toon jiiɓa wuuro wiyeteko korko joni temedere kay ko temedere ƴettu voilà gatten ɗo gaɗen waɗi damal temedere capanɗe e mbawi fuɗɗi mbawi limde ndenen kiiro ɗo mino e piyeni tan filma ɓoy to film o manque ɗum ɗo manque ɗo leerde jono mo laaɓi wona joni kay no laaɓi ɗum ɗo ko calɗi gorol fof waɗi ko sappo e ɗiɗi saldu rewo e worgo sappo e ɗiɗi saldu funnague e hirnague o waɗi sappo e goho saldu ɗo joni ko piyeji ɗiɗo piyeji ɗi jiɗa hen piye fof ni ko sappo e ɗiɗi saldu kadi ni kadi sappo e ɗiɗi sappo e goho eyyi joni ɗiɗo piyeji fof guildema joni ni tan waɗi ɗiɗi goɗɗi gila jima o kamɓe jaawi effectivement yo joni ko sappo e ɗiɗi ni kadi ko sappo e goho joni sa waɗi ciɓe mum a waɗi ciɓe mum ni joni goho ciɓe nayyi
joni ko sappo e ɗiɗi sibe eyyo ni ko sappo e ɗiɗi sibe voilà joni sa combien de mètres force wonte sibe joni ciɓe sappo e ɗiɗi faade dow calɓi sappo e ɗiɗi ciɓe nayyi 2 mètres 20 wonata en poto fof worɓe nayyi no mbawi ɓarade hen kiile ganduɗa hoorema fondation juma o fondation juma o wi ko 1854 o wi ko nden o waɗi fondement o 1854 fondement juma o waɗa 1854 juma ka ɗo fondement o waɗa ɗo e ñooro laamiɗo julɗo gila nden ha joni juma ka kaaƴe muɗum itta ko wuuro wiyetengo bakkere nde itta ko korkoƴi kaaƴe ɗe itta ko wuuro wiyetengo madina Allah heen ko kiloji 5 walla 10 kiloji 5 so tawi a ummima tawi ummima madina korkoƴel fewde ñooro ɗo sappo e 2 kilo babiraɓe fuutankoɓe koyngal e koyngal jungo e jungo bakkere nde ene adde ɗo ene maare juma ñooro 1854 fondation o waɗa maa koye ñalawma goto worta alkamisa worta aljuma jura aljuma ɗum mondi mbi maha ko waɗa ko alkamis e kano ko noon de mbadde ɓe mbi baltati ɓen ɗo ko ñande gooti joni almami haali ko wi kullon gonno on ɗo kon adal ndemeje ne gonno sara ɗo aranno yarde so ari yarde ɗo ci alguene waɗi ɓuuɓi naata sakkore ɗum men addunoɗo ɗo kono gani gandi kullel kam wona pour ko ene juula e juuma haali wi kanko noon wi jeehi wi kanko watti almeɗe sappo cikkumi de galaɓe tan kamɓe tan galaɓe tan sappo koɓe mbatti sappo kanko de sappo inde makko haqiqi kam almami madiye sa jahi makko ko sadibou jakhide on almino sadibou jakhide adi ala on joni ko ono ɗum kanko ɗum ci ko kamɓe hol tariha ɓe birdata wallahu tijani walla ko gajiran ko tijani gila asli koɓe tijani ko walla koɓe gajiran aɓe mbaɗa ɗo asu asuru no waɗe alma won tawe aɗa waɗa ɗo asuru a aɗa waɗa ɗo asuru alma won a tawe ɗo asuru so mbiɗa hawri tan walla meeɗa hawri wona yimɓe ko kanko so omo hawre hen ɗum ɗo fof ko ɗum ɗoji juma ka jalɗi ɗo joni a liɗirini ni ko sappo e goho ni ko sappo e goho golɗo kadi gorol sa rewini ɗo ko dama amen fof wona ko darete dane mbaɗa ɗo e fonode fof koɗe jeenayi dame ɗe fof ko jeenayi joni palanteje ɗe fof palanteje ɗe ko 4 palanteje 4 rewo e worko ɗiɗi rewo ɗiɗi worko woni 4 ayi ko no piye joni babiraɓe jal ɗum mbaɗɗo bakkere kaƴi walla won o ko sakkiti ko noon tanɓula tan ɗum ko kaƴi eyyi ko ɓarade hen kaƴi itta ko madinale he leydi ndi koko itta ko kaƴe kaƴi 15 kilométre ɗum ɗo no bakkere ɗe itta ko madina ko foto wiide ko Hamad Siré Siré Diallo ni ko Hamadou Naare joni ko ɗo almamo heewi kala mimbar on ɗo woni mimbar gilay temps Cheikh Omar ko ɗo woni mimbar ɗo joni sa calcule potoje nogasi joyaɓo 125 ko ɗon defte ɗe mbaɗa 126 ko ɗon mimbar o woni tolni eyi nogaji o woni defte gonɗo ɗon joni ɗon defte gonɗon ɗo almami waddara fof
ɗo joni oɗo poto tagli oɗo poto hawrata ko temedere nogas e jeegom ɗo joni almami o ɗo dara wona ɗum joni ɓe juma kam ene wawi nawde ujunnaje tati ujunnaje tati nan taw yimɓe ɓittodiral e taw yimɓe ɓittodiral ɗeɗo leɗɗe ɗe ceerno sow ɗeɗo leɗɗe ko guila tan Cheikh Omar haaji bakkere men haydara hen helata damata tiyata ɗo joni ko laawol almami o ko yaatu Cheikh Omar waɗi men ceerno arɗo on guilɗo laawi almami ko ɗo yaltirte ɗo natirte almami o ko ɗo natirte ar ha yeeso gam noddinoɓe ɗum ɗo ngal ngabbat ay nden nde moom ɓe mbalno ko caali gorom tankil ɗo joni almami ɗo natirte ɗo natiri o foti kamɓe ɓe nattunoɓe taw ɗum ko ceerno haadi waɗi miro ceerno haadi waɗi miro nani ɗo elage Omar Fouti ɗon okkiɗo ñawanno Cheikh Omar e ñawanno jinde jinde kin dinde joni ɗon o ñawanno so tawi keeci ma no muusa sa ɓaarima hen tan keeci ma bella suudu ndu Cheikh Omar halwanno wona e nder kaari suudu ndu waɗanno kalo wona e nder kanji naati e nder suude min namdima e militaire goto nan ɗon o yo min juuteni o yo anda longoro ene juuti min juuli toon wiyama kala ko duwiɗa Allah ene jaa min naati ɗo joni ceerno so ɗo joni tan mata almami ko ɗo natira wona ñebbe ɗo ni way ɗo ko dama ɗo fayi ko ñoro e jaajen dama ngal sa meetima go ɗiɗi tati nayyi ciɓe nayyi e feccere jaajen damal ngal sa meetima damal ngal dow ha less go ɗiɗi tati nayyi joyyi jeegom jeetati e feccere damal ngal noon wonɓe ɗiɗiɓa e rewde hen ha gandamani goɗɗo ɗum ɗo ko leɗɗe haajuna safa ɗedda kam hoɗi dañi on kam ɓeydi hen ɗum ene waɗa saaha tan ɓeyde hen ay kaaƴe ɗum ɗo ko kaaƴe ɗe kaaƴe littama kaaƴe ɓakke tan gonɗo kaaƴe nani ɗeɗo kaaƴe foof nani kaaƴe hayre hanaga leydi leydi rewna hen leydi rewna hen wona ko goldata eyi ko ni joni koole mbaɗira ko leɗɗe ko koole ɗo kadi ko damal ɗo ko damal ɗo joni ko lampaji tawa ko lampaji ɗo guila ndiyan ɓenni e leɗɗe ko wayi ngal ɗo joni an jallo aɗa andi ɗe leɗɗe ko goni te ɗum ko hayre woni ɗo hayre ko lampa faweteno hayre ñiɓa lampa liggete hen ay Allah mayre ɓoy mi ligganno jaɓɓe e ɓawli ɓawli walla e kaaƴe guitta ko wuro gon wiyete ɗum ko madina al heeɗi madina Allah heeɗi ala ɗeɗo wona joni ɗeɗo ko nanda so tawi ko sama kono wona joni koɗe looɗe ɓoyɗe koɗe looɗe ganni kay ne wawi yarade ne ƴeew moftu ɗum ɗo ɗum leɗɗe ɗe donc dammate ngale foti koye keewi banduji ten ton ɗo bandu ɗon
go go sappo joyi loode juma ka fof ɗo ñeɗo ɗo ɗo jar yimɓe fof ɗo jar سيكون عمر الفوتي قدير دينا سيكون عمر الفوتي قدير دينا تدل سلام سيكون عمر الفوتي قدير دينا قدير دينا تدل سلام دوها نورو دورها بنجغرا قدير دينا هذا جمر سيكون عمر الفوتي طه بنجكرا سيكون عمر الفوتي طه مكا قرتي الديرة إن جتي الله إن جتي شيخنا أحمد التزاني إن جتي سيكون عمر الفوتي إن جتي الله إن جتي جود بفو سيكون عمر الفوتي fuutan koɓe beltoɗe en jinganama farude fuutan koɓe beltoɗe en jinganama farude ñorankoɓe beltoɗe en jinganama farude ñorankoɓe beltoɗe en jinganama farude en ganiɗo seyko Omar Fuuti ɗo juma un mawka ɗo coro laaɓɗo juulɓe en jetti Allah e nelaɗo en jetti Cheikhana Ahmad Tidiane Seyko Omar Fuuti Allah gaddu on ɗo yo nawtone dow jaam haajuji ngal gonɗi yo Allah humta ɗum humta haali julɓe fof kala jiiɗo film o yo Allah hokku ɗum weltare welto hen hokka ɗum battane moƴƴe e juutde balle oɗo jumawno Seyko Omar Fuuti waheɓe jungo mum on gari ha ɗon on jetti Allah on malama oɗen ñaago Allah haaju waɗɗo ɗo o koko humti ɗum sikki ala hen